Assalamu alaikum, jama julɓe wonɓe suivude Mariama Touré, journaliste jo, wonɗo ka tufunde meɗen Mamou, présidente de mojobere meɗen wiyetende assistance humanitaire d'urgence. Aray hannde kadi musidɓe Allah lanɗo subhanahu wa ta'ala on newni yen tindu. Musidɓe ka émission meɗen ɗo, ɗe hara hiɗe weltani julɓe Allah ɓen fof, kala wonɗo ɗettude temps muɗum, suiva émission ji men ɗin, partage émission ji men ɗin, nodda en téléphone weltano en, encourage en, hara yennaali en, hara burgaali en, hara empêchaali en gollude musidɓe. Hara hiɗen tori Allah lanɗo subhanahu wa ta'ala yo ɓeydan ɓen ɗon baraji ɗin, okkora waɗa ɓe warra aduna maɓɓe on musidɓe, okkora ɓe jawti laaɓundi, surtout, surtout ɓuttinana ɓe galleji maɓɓe ɗin. Haray ko non woniri ko Mariam Touré, journaliste jo, wonɗo ka tufunde meɗen Mamou ɗo. No mi holliri on ni, président de mojobere meɗen wiyetende assistance humanitaire d'urgence. Tawata hannde hiɗe waɗde golle heewɗe ka tufunde meɗen Lagine musidɓe, wona ka meɗen Mamou ɗo tun. Haray kala julɗo alɗo hatta junɗe ballal beru tagaji men ɗin e tagaji partenaire meɗen ɓen. Hara hiɗe waɗde beru ko wawɗen kon, parce que on tini kala ko faalaɗa waɗde ko beru taga maɗa o wata waɗde musidɓe. Haray hannde kadi Allahu lanɗo subhanahu wa ta'ala on newni on yafantolan yen tindu ka émission meɗen ɗo. O émission no mo wonde yehide musidɓe, ko émission spéciale wonde anmude fi o sonnajo, haray no andirɗen ni sonnajo mo Kundara, wonɗo o feeno sayɗo ka tufunde meɗen Mamou. Haray no ka an mi Mariam Touré o woni feeno sayɗo. Youssouf Ba, y a pas de souci. Je n'ai que le seul numéro. Accane la message ka WhatsApp, c'est plus facile. So accani lan, après l'émission, je verrai, Inch'Allah, pour qu'on puisse communiquer, Inch'Allah. On a ni albarka mo. Haray ko non woniri musidɓe. Kala e wonɗo suivude ni Mariam Touré, haray miɗo inni on taw de se lever, de partager et de s'abonner davantage. Et surtout kadi, gila hannde en fuɗɗoto émission ji men ɗin ka TikTok kadi musidɓe. Ɗon kadi, parce que c'est important, TikTok kadi yimɓe no suivi en ton moƴƴa. Ɗon kadi waɗen émission ji ɗin, hollen e duwiɓe e sonnaɓe. Haray nafa golleji men ɗin woni noon ka humanitaire, fi darnugol cuuɗi ma école ji, ma waltagol babiraɓe men nawnuɓe e soñjiɓe fof muɗum musidɓe. Haray fof ɗum ɗon kadi e waɗa fi muɗum, pourquoi pas fiɓɓe dewle men. Haray particulièrement ko bimbi ɗo ko wonde walande o émission fi o jaajirawo meɗen mo Kundara. Hiɗen mari piiji buy ko yewten, ko yowondiri kon kanko jaajirawo meɗen mon. E ko watti e muɗum kadi musidɓe, j'ai pris beaucoup de temps avant de réaliser cette émission musidɓe. Parce que on tini golleji ɗi non seulement c'est intense. Donc haray, piiji ɗin ko seeɗa seeɗa wate warde piiji ɗi, wata waɗe piiji ɗi fupp nde wotere. Bien. Surtout noon actuellement hiɗen anndi, yimɓe 100 no dari, no datti, no haɓɓiti, ɓe bonna e golleji ko wonɗen e waɗde kon. So yehi haa jooni ɗen jokki ɗi golleji ɗe wonɗen e waɗde ko parce que Allahu lanɗo subhanahu wa ta'ala on jonnaali ɓe polgal yo ɓe lancu golle ɗen complètement. Kono si ko fii wakkilagol fii no golleji ɗin bonira, Allah ko seede hiɓe wakkili ɗum ɗon. Hiɓe keti fii yo golleji ko wonɗen e waɗde ko yo bonu. Ko Allahu lanɗo on tun woni jonnaali ɓe taw feere yo ɓe bonude golleji ɗi. Sina ɗum hakkunde ni Allah hiɓe darti, ɓe dari, ɓe haɓɓiti, ɓe bonna e golleji ɗi. Kono on tini ɓay Allah jaɓaali, ko ɗum waɗi haa jooni golleji ɗin bonaali. Kono noon hiɓe wakkili dey, hiɓe wakkili, ɓe haɓɓiti, ɓe bonnay. Kala ko waɗɗa ɓen na wona ɗum, kala ko huuɗa ɓen na wona ɗum. Ɓe yenna ma, ɓe burga ma, ɓe waɗa piiji ɗin 19. Ɓay hannde tun mojobere men nden heɓi doole. Ɓe haɓɓiti, ɓe liɓay mojobere men nden. Kono mi anndina yo huunde wootere, ko wona Allah o wona goonga. Mi neeɓi yewtugol on, si ñande woni Allah muuyi, yo golleji ɗin daro, goɗɗo alaa feere ɗi daroto. Kono sina ko Allah iwri, goɗɗo ko keti o, o ronkay. Parce que gooto wata ittude kodiri Allah non subhanahu wa ta'ala. Hara miɗen weltani julɓe Allah ɓe fof, miɗen jarni, miɗen salmini kala ka wontiɗo. Awa musidɓe, no mi holliri on ni, avant de toucher le point de la femme de Kundara là, haray ɗon anndi feeno o saa'i ɗo, hiɗen darnude école on Kuredi, ɗum ko Segeya. Haray noon meɗen miiji udditugol cagnotte fii on école ɗon, ɗum ko ñande, ɗum ko e alkamisa wonɗo arde ɗo, yiya cagnotte on en ligne. Oui, ko numéro an woni an o. On yiya lien cagnotte on en ligne, ɗum ko gila alkamisa haa e juma wonɗo arde ɗo, musidɓe, si Allah ɗo subhanahu wa ta'ala newni e jam moƴƴere. Hiɗon anndi musidɓe, c'est pas une chose qui est facile. Kono darnugol on école mo classe jeego ko huunde sattude, parce que no lanndi mbuuɗi buy. Surtout taw hebbingol soubassement ji ɗin tun. Devis mo men waɗi o na hay affaire ngol devis. Soubassement be, Si tawi woni waɗama chargement ji ɗi musidɓe, ɗettay au total les six soubassements, million 15, c'est-à-dire les 15 millions de nos francs guinéens. Mi anda si ɗon faltade. 15 millions de nos francs guinéens. Ko Mamou men daaki. C'est la saison des pluies. Min ƴetta ɗo moto, min nanga laawol han e Kindiya. Sur cette pluie. Ñande chargement ji ɗi hibbete ka, ñande lendi hibbete ka soubassement ji wo, il faut que nous envoyions des représentants. Par exemple, hande ɗo ni, nous n'avons pas d'abord envoyé des représentants à Conakry, puisque tout simplement, la nature n'est pas bonne aujourd'hui. Ndiyan ɗon ɓetti e yaasi kin fof musidɓe. Hande ɗo ni go si e ko jaajira meɗen wiyeteɓe Tanti Hajja, wonuɓe Amérique, addani en un montant de 900 000 et quelques, de 1 million, disons. Ɓe ni Mariam ɓeydite ka golleji moɗon. Min ni Tanti, est-ce que hiɗe wa ettugol ɗin ɗon mbuuɗi, naɓiren ɗi ka projet ji men, fi darnugol école on kureli? Ɓe ni, y a pas de souci, Mariam. Haray naɓir ɗon, fi sodugol chargement ɗi leydi, waɗen ka soubassement ji. Haray bimbi ɗo ni, min noddi Kindiya, fi yo wowɗo men naɓande chargement ji ɗi leydi ni, yo naɓan men chargement ɗi leydi kadi, o waɗana men ka soubassement ji. Donc, feno sa, e Diallo Aminata, je ne peux pas répondre maintenant là sur WhatsApp pendant que je travaille. Comprenez, madame. Donc, feno sa ɗo ni, hiɓe naɓude chargement ɗiɗi leydi, o hebbina kadi soubassement ji ɗi. Fuɗɗe non, non kadi ɗiya soubassement tati ji lega. Parce que ɗiɗo tati ji si ɗiɗo naɓama hande, haray déjà ɗiɗo hiɗen tawi ji ɗi bouclé. Kala e moɗon ittuɗo 500 000, fi hebbingo soubassement on, hara o walli pay koye kuredi, yo wawa wadde étude ji maɓɓe ɗin sans problème. Pay koye men koye kuredi, ɓe traversay travaux on, accident ji no waddi e mum. Pay koye goo no heddade e mum. Namo be Allah okkori feere. Siko jiwnga fooli. Si men waɗi, on waɗi, neɓata hara darni école kuredi on lanni. Hiɗon andi kadi école on ka meɗen Koben. Je reviens sur Koben. École on ka meɗen Koben. École on ka meɗen Koben. En gayni darnude école on Koben. En darni classe jeego ka meɗen Koben. Hiɗon andi Koben, en rewno ka, ɓe, ko pay koye hangar woni jangude. Fe no sa ɗo ni, c'est compliqué, mi hoolaki ɓe jangude ni. Parce que base ji maɓɓe ko ɓe huwira ko école on fof lancike. Hendu ndun ari lancitiri fof. Min darni classe ji jeego ka meɗen Kuredi. Pardon, classe ji ɗin ka meɗen jeego, ka meɗen Koben. Ɗum koye nder Dabola. En darni, en soki, en dalasi, en krepi ka meɗen Koben. Ko honɗum markani en ka meɗen Koben? Toolje ɗen kadi, ɗum ɗon kadi en soodi toolje ɗen. En naɓi toolje ɗen Koben. Ittugol toolje ɗen no naɓa ɗe Koben. Ça a encore fallu encore que nous déplaçons une voiture. Ko naɓana en ɗum ɗon, musidɓe. Kata kata déjà, excusez-moi, kata kata naɓuno ɗum ɗon kadi. C'est-à-dire les motos de trois pneus là, ɗum ɗon naɓanno men umaji ɗin Koben. Hande ɗo ni, avec un montant de 12 millions de nos francs guinéens, hara e main d'œuvre kañum menuisier jon tawta, disons un montant de 15 millions de nos francs guinéens, ça peut nous aider à finaliser l'école de Koben. Hay si tawi woni en pentali, kono si tawi woni en ñappi joni, hiɗen tanƴini danday bondugol golle ko waɗɗen kon fof Koben. Parce que nden ni en gayni darnugol école on few. Hiɗon andi à Koben, ça a pas été comme Kuredi. Au moins Kuredi, les gens de Kuredi, l'association de ressortissants des gens de Kuredi là nous ont assistés avec un montant. Mais Koben, gila min fuɗɗi no hirɗo ni musidɓe jusqu'à présent, ko ɓen darino ɗon, min heɓa ɗon leɗɗe ɗen, ñappirɗe ɗen jusqu'à présent, projet no dari ɗon. L'école on o darnama, o fermama, kono malheureusement min heɓali tol naɓama, min heɓali coggu madrier, ñappirɗum on école ɗon. Joni noon no gasa no woodi parmi les gens qui me suivent là, hara y a des gens qui ont souffert eux aussi à l'école au village, avant d'arriver aujourd'hui là où ils sont. Ils peuvent voir juste cette émission pour nous faciliter pour l'achat des madriers pour aujourd'hui, yawgol ñappa école men ngon Koben. Est-ce que hiɗon famude? Donc, je vous demande humblement de partager cette émission. Juste une seule personne peut prendre aujourd'hui les 15 millions pour dire, Mariam, lève-toi, tu vas aller finaliser l'école de Kobeng pour que les enfants de Kobeng puissent faire les études pour l'école qui va, c'est-à-dire l'année scolaire qui va débuter là. Hara paykoy men koy jangay ɗon, musidɓe. Hiɗon andi, on peut pas compter tout sur l'État. Parce qu'aujourd'hui, il y a des villages abandonnés par l'État guinéen. Il y a des villages là où l'autorité ne se présente même pas. Donc, si Allah muuyi, enen en acciti golleji men fow, en nangi laawol, en yehi, en hiɗin ɗon piiji, en fuɗɗiti golleji men ɗin, toroɗen Allah wonɗo subhanahu wa ta'ala on. Yo Allah newnan en waawen joofinoyde golle ko fuɗɗiɗen kon, haray miɗo tori ɗum Allah, Allah wonɗo subhanahu wa ta'ala. Regardez aujourd'hui l'école de Kobeng. C'est une très belle école. Et une école de six salles de classe. Vous comprenez? Donc, mi torike on, mi jeeji on, wallindiren, partage ne lan émission on, haa mi heɓa financement, soodanowo men madrier je ɗen, madrier je, ça va nous coûter les 12 millions. On va prier les fi main d'œuvre maçon jo on, est-ce que les 3 millions qu'on va lui remettre, il va aller o ñappana en école meɗen on, danden école on bonugol, parce que ta ɗum ɗon hendu ɗum kadi si ari on si ñappaka, ɗum ɗon kadi fof no wawi yanugol kadi, musidɓe. Haray golle men ɗen fof woni meere. On faami? Donc, fii kadi kuureji ko wonɗon e haalde kon, hiɗon anndi c'est pas une chose qui est facile. Fii ka meɗen kuureji, soubassement ji ɗin no yaaji, leydi alaa takko ɗon, leydi wo alaa ɗon. Si tawi no woni ko leydi ƴesete waɗe, haray no soubassement ji ɗin hebbinaama. Kono ko soubassement ji jeego, parce qu'il s'agit de six salles de classe. Hino luggi moƴƴa no gasa on hii format ji ɗin. Ko ɗum waɗi en waawaa innde ko kamɓe woni arde hebbintina. Si ñaaren leydi ndin addaama, ɓe ara ɓe daɗɗa, ɓe arrange haa moƴƴa. Ɗum ɗon kadi, normalement, si ɓe waɗaano, ko woɓɓe kadi arete, ɓette, yoɓe kadi fiyo ɓen no waɗa ɗum ɗon. Moodi mo bee no waɗde beru ko waawi ko fiyo muraaduuji ɗin joofi. Mo bee ko waawi o si waɗi, ko Allah yoɓata mo, wonaa mi Mariam Touré yoɓata mo. En tout cas, moi, mes enfants ne sont pas à Kobeng. Ça, c'est dans Dabola. Mes enfants ne sont pas non plus à Kouredi. Ça, c'est dans Kindia. Mes enfants sont à Mamou, dans une école privée, là où je paye chaque fin de mois. Vous comprenez? Mais si vous voyez aujourd'hui que je me suis levée corps et âme pour se battre consciencieusement pour que nous construisons des écoles pour les enfants, c'est parce que tout simplement nous voulons que la Guinée aille de l'avant. Alors ensemble, conjuguons le même verbe pour soutenir nos parents des différents villages. Ko watti e muɗum kadi, musidɓe wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence, ko fii o jaajiraawo meɗen ɗo, o mo Kundara, iwɗo Kundara, ari ka meɗen Mamou. Haray taw ko adii adii kon, musidɓe, miɗo weltani o kutiraawo meɗen wonɗo suivre ni no ka sabu émission meɗen wontiranɗo e leydi Europe. Nodduɗo lan, il a pris son temps pour m'appeler pour dire, Mariam, mi faala ye yewtu fii o musidɗo amen mo Kundara. Min ni problème alaa. O yewtinmi konnguɗi sagata neɗɗo mo Allah waɗi barki e mum. Parce que mo haalaali goonga haala e fenaande. Excusez-moi, s'il vous plaît. Allô? Waleykum salam wa rahmatullahi. Ko hombo? Ko min Mariam hi. Bien. Lan émission, monsieur, ko ɗum fallo? Fade lan émission taw nan. Bien. Ok. On faltike, musidɓe. Donc, on sagata mo Kundara. Wonɗo lan e suivre ni, wonɗo Europe, ettuɗo tammu ngon noddi lan téléphone, inni, Mariam, mi faala ye yewtu fii o bandiraawo amen mo Kundara, mo mi anndaa taw, han mi yewta, mi annda ko famille hombo yeya. Lan tori Allah yo Allah yoɓu on sagata, yoɓira mo no moƴƴiri. Parce que c'est un homme qui a prouvé qu'il aime ses sœurs. Ko tagaaɗo tawata vraiment o holli mo mari bandiraaɓe ɓe o hiɗi, ɓe o teddini. Sa yii bandiraawo goɗɗo wonɗo sonjaade, a yennaali mo, A aybinaali mo, a piyaali mo, a iññinaali mo. A ƴettirii mo wa neene gooto maaɗa, a wallitirike mo beru taaga maaɗa on, an gorko on. Miɗo torii Allah yo Allah yoɓu ɓiɓɓe ma ɓen, yoɓira ma no moƴƴiri, danda ma, alaa e waawata. Parce que fii honno a holli men que tu es un homme responsable, un homme qui peut vraiment ou bien qui aime vraiment le bonheur de ses sœurs. Parce que si a waɗani banndiraawo goɗɗo goɗɗum, ko banndiraawo ma ɗo wonɗaa ko waɗanɗa. Mi anndaa so tigi. Donc, grand frère, miɗo innuma albarka. Annuye ma on tun ko moƴƴi waɗɗa. On annuye ko honɗum? A ndaari vidéo on, a tawi banndiraawo ma mo Kundara. Himo yalti ka dewle makko, dewle tati. A yennaali o, a piyaali o, a landike mo tun kori ko jan ko yaltinma ka dewle ma. Ko honɗum woni ko waɗuma? Ko sonja honɗum heɓuɗa tawata a waawal tabutude ka dewgal ma? Beru ko mi waawi kon min an ka banndiraawo am, mi anndaa ma, a anndaa la. Kono miɗo leyɗe Porto. Allah okkorii lan feere darnugol suudu ka meɗen Kundara. Ndun suudu ko mi darni Kundara, mi waata ƴettude ndu mi okka ma. Parce que fii honɗum, min kadi miɗo jombi, miɗo mari neene, tawata ko kamɓe woni ka galle, miɗo mari kadi miɗo loojini goɗɗum e mum. Ko woni kon tun, mi yi'ata banndiraawo no sonjaade. Mi ronka annitugol banndiraawo wonɗo sonjaade o. Hay si tawi woni wona reedu woturu men yalti. Mon frère, konngol ma ngal welii lan. Est-ce que ɗa faamude? Donc, ko teddugal e mon, onon julɓe Allah ɓen fow. Kotiraawo men o wonɗo leyɗe Porto noddii lan inni wondema ɓay banndiraawo meɗen on, ko o sakkiti en hollugol wondema ko itti mo ka dewgal makko telen maɗaaɗe, ko parce que gorko makko on hari kono honni mo e chambre gooto e famille on fow presque. Ɗo ni ko won ɗo ni, so yehi Kundara o alaa kadi ko waawa wonde e nder Kundara nder ton. Parce que ka maɓɓe, woɓɓe no jogiti chambre ji ɗin, woɓɓe no occupi chambre wonɗi ɗin ton. Jooni on kotiraawo men ɗon inni wondema suudu ko o darni ɗon, hari mo lojinde fow. O noddi neene makko Jaara, kañum neene gorko on tigi, newnani gorko on yo wadde faale makko nden. C'est-à-dire on gorko ɗon holli wondema yo men nattu jaajiraawo meɗen on ka meɗen Kundara, o jonnay mo chambre e salon ko wona kanko e ɓiɓɓe makko ɓen. Chambre e salon, hara o yoɓata hay e huunde. Chambre e salon, hara o yoɓata hay e huunde. O wona ɗon, o muñño, o muññora fii Allah wooti annabiijo. O holli noon de kañum sagata nodduɗo lan on wondema o waawata ƴettugol dépense o inna o fottoto kañum debbo on. Et puis il a raison, parce que fii honɗum, kan kadi mo débrouillé to woni, himo mari ɓeynguure ko fagga feere o sa'i ɗo. Hannde innugol a ƴetti ka dépense ko a waɗi e hoore ma, ça va être compliqué et difficile. Jooni musiɓɓe, kotiraawo men on walli en fii chambre e salon. O addanii lan numéro on, ko men noddata ɗon, si men hewtii Kundara, jonnoowo men chambre e salon on, ko oo ɗoo neene boobo waata ɗon yaade hoɗa, kanko e ɓiɗɗo makko on, ɓiɓɓe makko ɓen. En taƴini kadi hanta ko pellet ɗo woɗɗondiraa e galle ko neene kañum oo debbo ɗo woni ɗon. On nani musiɓɓe? Donc haray ko e weltan on sagata ɗon, mo bee ko mari kon ko ɗum o wallirta musiɗɗo makko maapiiɗo. Enen kadi hedditiiɓe ɓen, ɗo en jalude o neene boobo kongen o himminen o, waɗen beru ko waawɗen kon, wallen neene gooto men on, o tabita nokku ngootum, o ndaara si aduna makko on changey. Jooni chambre e salon heɓike. Kono on kotiraawo men ɗon holluno e wondema danki alaa nder ton dey, guutu alaa nder ton. Donc, si en heɓii feere, en sonnii mo danki quatre places. En sonnii mo guutu mo quatre places. En okkii mo hoore manan kun, hay so c'est un montant de 2 millions pet. O waawa yaade, o moƴƴina taabun ka dambugal suum maɓɓe ɗon. Hey, kono mi holla en huunde wootere. Tout début, c'est pas facile. Début, kala début, c'est pas facile. Hannde o neene boobo ɗo o feƴƴi ka Facebook, yimɓe ɓe no haalde ko ñaatiri puusa. Ɓiɓɓe ɓe Alla luɓi mo ɓen. Ko hombo anndi si lanɗo yaltata e hakkunde ɓen ɓiɓɓe janngo? Est-ce que hiɗon nande? Donc, mi torike on, mi jeeji on no julɗo jeejirte. Rajoutez-moi, aidez-moi à dire merci à ce frère qui nous a appelé pour nous dire de ramener la femme à Koundara, qu'on va essayer de trouver une chambre, un salon pour qu'elle habite dans cette maison. Donc, kala marɗo men, sorane mo danki e guutu, naɓe mo haa Labe, représentant ɓen on Labe, natta mo hankundara, jonna mo danki kin e guutu on, si feere heɓike, ɓettane mo ɗon coggu hoore maakiti, o jooɗo hay ko pute e banana o sawi, o wurni ɓiɓɓe makko ɓen. Si Allah yoɓaali en no moƴƴiri, Allah yoɓata en ko boni. Non, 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 non. N'insultez personne. Laissez l'intéressé faire ce que l'intéressé veut. Goɗɗo mo amal ƴettugol téléphone mum, inna si mi accitaali golle an e waray lan, ɓen si ari ka Facebook ɓe yennima ɗum wona yo mette. Ko torotoɗen Allah ko yo Allah hisin en, okkora en jurriya moƴƴuɓe, o danda en sabu ayɓe men ɓen. Vous comprenez? Donc, ce que nous sommes en train de faire aujourd'hui, je le dis et je le répète. Hiɗa waawi wonde hara a heɓata mbuuɗi ko jonnami fiyo mi waɗu golleji amin ɗi. Mais a wata innude a ala feere partagegol, waɗugol piiji gono ton. Assalamu alaikum. Na ala ton pay koye men koye kon fallo, yaafo ɗon. Hara ko jiwo hombo e maɓɓe faalɗon jombude? Ah, inde nde windaaki, kono en tout cas ko mi ɗo kon ko jiwo, den daneejo. Fatoumata Binta Diallo o wiyete. On ɗon déjà o holli men wondema o heɓi choix makko, nani? Ah, d'accord, d'accord. Haɗa on ndaara hedditiiɓe ka émission ji, on anndina min, inchallah. Inchallah, merci. Barka, merci bien. Haray ko non woniri, musidɓe wonuɓe siivude Mariam Touré nokku kala ka wontirɗon. Meɗen salmini on, meɗen jarni on, meɗen wi'i on assalamu alaikum. En nodday jooni représentant men on kadi Conakry. O yewta en ko honɗum fewndi, ɓay on tini kadi, mi anndini on baabiraaɓe meɗen ɓe yaanden ɓen hoore fello, ɓe nene mum, ɓe ɓeyngu mum arɗon en hannde holli en mappude mum nden. Naɓuɗen ɓe Conakry. Haray musidɓe, ɓen ɗon kadi wallinaama, ɓe hospitalisama Ignace Dine. Haray ɗon mari, ɗon anndi ɓen ɗon baabiraaɓe meɗen ɓe soñji problème urinaire. Ɓen kan no duwa opéreede. Kala e meɗen ko waɗi waɗani hoore mum, musidɓe. Ɗon anndi ko yimɓe ɓe woni faamaali. Fow ko fow kono fow fotata. Allah o tagu o fonnaali. Himo okkori woɓɓe, himo fanni woɓɓe. Himo labini woɓɓe, himo kaanini woɓɓe. Woɓɓe no feewi, woɓɓe no ɓoyli. Donc Allah ɗon subhanahu wa ta'ala on, o tagu en o fonnaali en. Si Allah okkoriima cuucal yaltugol waɗa golle ko 100 haani waɗugol, piiji ɗin 10 non ara e hoore ma. Ko ɗum waɗi hannde, meɗen hiɗi, meɗen yaldi kala ko hewti men, meɗen halfini Allah ɗon subhanahu wa ta'ala. Haray, musidɓe, comme je l'ai dit ce matin, non seulement ndiyan heltata Conakry, problème taxi no posi. Kono tous les matins, nous partons à Conakry, à Ignace Dine, fii yawgol ndarta baabiraaɓe meɗen ɓe. Parce que hiɗon anndi kadi nous avons un souci avec le papa qui est hospitalisé à Ignace Dine. Hiɗon anndi ɗo e départ men on, ɓe holluno en wondema ɓe mara musidɗo Conakry, walla ɓe okkora ɓe ñaamete. C'est le même problème que nous avons avec la maman, que nous avions obtenu avec la maman de Mali. À l'époque, ɓe wallina Jean-Paul II. Mais nasi ɗon faltaade. Hanki ɗo ni, Raji, avant d'aller à Ignace Dine, elle a été obligée de préparer à la maison, o naɓa ñiiri yummiraaɓe ɓen e baabiraaɓe ɓen ka laptaan. Jooni meɗen maapi fii ñawndugol ɓe. Meɗen maapi fii dépense kadi fii ko naɓe ka laptaan. Musidɓe, si en walliniri, Allah waɗay barki jurriyaaɓe men ɓe, musidɓe. Je veux rappeler, il y avait une tante qui m'avait appelée, elle est en Europe. Elle m'avait promis que nene makko wallay men, hay si na ñande ɓe fii ñaamete o. Ma sœur, j'ai perdu ton numéro. Parce que en ces derniers temps-là, il y a trop d'appels. Appel ji no ɗuuɗi. Donc, presque, si mi yeggiti mi enregistrali numéro, mi retrouvata numéro. En fait, j'ai ce problème maintenant là. Donc, ma chérie, tu m'avais promis que tu, nene va nous assister pour la nourriture. Mais mi hendaki numéro bureau ma o, Toi-même particulièrement, numéro ma majjiri lan. Donc, si tu écoutes cette émission, je te rappelle que jusqu'à présent, ɓen monsieur Abdoulaye, ɓe men itti hoore fello, ɓe hospitalisama Ignace Dine. Donc, permettez d'abord, avant de continuer l'émission, je veux appeler notre représentant de Conakry ce matin. Je veux appeler notre représentant de Conakry. Anden programme on Conakry ko honno woni e feƴƴirgol par rapport à notre patient. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A yewti ka laptan? Ko honno ɓe fewndori ton? Ah, mi tawi ɓe e jam moƴƴo, alhamdulillahi rabbil alamina. Ɓeyngu maɓɓe no ɗon? Na? Ɓeyngu maɓɓe? Miɗo wondi e sonna maɓɓe. Jonni ɓen ɗon taw téléphone on ɗo en, avant de faire le compte rendu de ce qui se passe là. Présentaɓe, Mariam. Allo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, nene. Nala ton pay koy koy? Jam tun no hayti? Alhamdulillah, fay ɓelle. E yettude Allah. A wawi ko hono fewndori ɗon ton? Ah, minen ɓe jokki fii lekkel ɗen. Awa ɗo? Ɓe mannade fii résultat ji ɗin wo ɓe yaltina e kamidi ɗo. Ok. Haray noon ko hono hayfani, ko hono wani mawɓe ɓen taw? Ah, no hayfude seeɗa seeɗa. Ko hanki tun ɓe nawruno seeɗa, ɓe waɗani men ɗon ordonnance men soodoy. D'accord. Alhamdulillah. D'accord. Hiɗon tanngini noon, ça va, mawɓe no waawde yewtude moƴƴa ka ɓe alaa waawde? Ah, ɓe waawi wowlude, ɓe waawi wowlude de. Ɓe waawi wowlude. Ko hanki noon ɓe nawruno ɗo seeɗa, kono ɓe waɗi ɗo ordonnance, lekkel ɗen sooda, fuɗɗi hayfude. Alhamdulillah. D'accord. Bien. E ara e hoore ɗum ɗon, haray gila yawɗo hiɗen tanngini anta koppel letti ɓe kippi ɓe ka ɓe kippaaɓe. Haa no kippaa de ɓe jokki. Miñam on no jokki no e kippude fof mum, miñam on no dari no kippeede fof muɗum. Awa. Ɓay ka leydi an o yalta e hoore ɗo, aden no anani mo ɗum ɗo haa no billahi. Yo Allah hayfinir cellal. Allahumma amin, o der fa few. Awa. Yo Allah newnan en ɓay ɓe ni wo moodi bon opérete ka. Eyi. Awa, yo Allah newnan en heɓen feere heɓugol mbuuɗi ko ɓe opérete kon hara en neminaali opération on nani. Awa nene, albarka, albarka. Barka Allah. Barka, jarama. Miɗo yetta moodi mo lanndo si ɓe jam. On yitti kooƴe? Ya, min yitti kooƴe. Ko soƴƴaar ni woni heɓaaki taw. Ɗum ɗo ka heɓoto. Awa, yo Allah newnu. Ɓe addude, ɓe fawtaaki ñande o, ɓe adde ko min ñaamata ko. On ɓe woni addude? Miñam o. En law ala, kono fof e mum hiɗen tori yo partenaire ɓe waawa wallitaade en hara si men kippi e si lekki ki no heɓoraali ɗa, ɗum ɗon kam no heɓoraali ɗon nani. Awa, awa, awa. Albarka nene, yo Allah yoɓɓu on. Allahumma amin, albarka, Allah yoɓɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Allahumma amin. Jonnane lan ɗon awaraji. Awa, awa, jonni. Allo? Oui. Oui. D'accord. Comment ça se passe là-bas? Ko noon feƴƴirde toon? Bon, meɗen jooɗi habbi résultat ji ɗin. Min yoɓi fii dossier o mbimbi ɗo ɗe. Meɗen jooɗi habbi kadi résultat ji ɗin kadi. Gila yaa ko on ñondu waɗa? Depuis ara, ñande yewtuno ɗen jemma, nde ñande waɗano traitement d'urgence jemma. Ɓe waawi e yoɓinde 350 000 francs guinéens. Ɓay ari samedi bimbi, vendredi du moins bimbi, ɓe waawi o hollude no doit waɗeede examen ji. Ɗum examen ko wonno ko radio, ko échographie. E yoɓa dossier o, ɓe waɗa bilan de sang o. Après, ɓe waɗa noon examen post opératoire o, ɓe wola noon fii pré opération o. E no ɓe holliri noon. Mais yimɓe waɗi échographie o, ɓe yoɓini men 200 000 francs guinéens. Donc, examen ji ɗi ɓe inni men ko 850 000. E hawriti kadi. Fulliti, mi faamaali. Mi wi'i, ñande men yewtunoo nden traitement d'urgence waɗa. Nden ñande ko 350 000 francs guinéens yoɓa traitement d'urgence. Ɓaati ɗon gasi, min waɗi échographie ko 200 000 francs guinéens. Min gayni, après, bimbi ɗo, mi ari, mi jonni mbuuɗi fii ma examen on, bilan de sang on. E samedi taw, mi jonnuno ɓe avance mo 400 000 francs guinéens, parce que ɓe ni ko 850 000. Mi jonni ɓe avance mo 400 000 francs guinéens, parce que ari mbuuɗi wona au complet. Hannde mi ari, mi jonna ɓe 450 000 francs guinéens, hannde complet da prix fii examen de sang ji ɗin e urine on. Ça, c'est un. Et j'ai payé un montant de 660 000 pour le dossier et l'hospitalisation. Donc, miɗo jooɗi habbi ɗo neni résultat ji ɗin, ko si résultat ji ɗi yalti, mi wawa kadi tentitude médecin ɓe ɓen. Après, ɓe wonnalan ko procédure on bo kadi suivete fi opération on waɗira kisan kisan. Parce que ɓe wawata ɓe marde ka hôpital ga, ɓe ala wadde opération, ɓe suivata traitement ji ɗin. Alors, cela veut dire que gila ɓe yeeyi, alhamdulillahi, haray min kippigol e no moƴƴiri noon. Alhamdulillah, oui, parce que ñande min arno nde min yewti Ñaasi ɗin, nde ñande ko ɓinngel chauffeur jon nde ñande wawi wallidirde ha min yewti ka ɓe waali ɗon. Voilà, madame Alhamdulillah, ko mi naati ga, mi Madame, attends, reste en ligne, Adja. Madame Mariatou, prenez le numéro de notre représentant, c'est mieux. C'est celle qui est à Conakry. Prenez le 622. Je vous envoie, c'est le 622 77, excusez-moi. Appelez ce numéro pour nous assister pour la nourriture. Bien. Très bien. Donc, c'est ça. Cela veut dire que mbuuɗi jelu woni ko heddorɗa toon pour, voilà. Non, pour le moment, j'ai même pas d'argent d'abord parce que ça manque d'abord un montant de 110 000 pour compléter sur les 450 000 que je dois donner au laborantin. Un montant de 110 000. De 110 000. Sans compter les ordonnances qui vont venir. Non, sans compter les ordonnances. Pour le moment, d'abord, résultat, il ne doit yaltude à 12 heures. Ça me manque un montant de 110 000 pour compléter sur l'argent que j'ai pour donner d'abord au laborantin pour récupérer les résultats d'abord. Après, maintenant, c'est après les résultats maintenant qui vont prescrire une ordonnance et maintenant programmer l'opération directement. Cela veut dire que le matin, les 1 million que je t'ai envoyé là, donc les 1 million là, c'est fini encore. Que j'ai reçu le matin, c'est là-bas, j'ai pris 660 000, j'ai donné au médecin pour le dossier et les prix d'hospitalisation. Maintenant, ça va manquer un montant de 360 000. Maintenant, je dois 450 000 au laborantin. D'accord. Il n'y a pas de souci. Donc, ça manque un montant de 110 000. Alhamdulillah. Kono woniri musidɓe wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence, comme vous le constatez ce matin. Donc, transport ma ko iwɗa kon ka suudu arɗa ka laptan, tu as payé combien? J'ai payé 15 000 pour venir le matin et je vais payer encore 15 000 pour me retourner. Cela veut dire ça que il faut payer 30 000. Oui. Ah, hey. D'accord. Bon courage. Haray on to wonɗon ni fen o sayɗo? O sayɗo ni lanka hôpital Ñaasi ɗin ka urologie, la wonde patient ɓe ɓen. Mawɓe ɓe ala waade haalude? Ɓe waawde haalde few, si vous voulez, on peut lui passer le téléphone. Awa, jooni ɓe mi yetta ɓe. Awa. Baba, assalamu alaikum. Alaikum salam, nana. No ala toon ɗon e jam, no hay fii? Jam tun ɓe ngure nden. Alhamdulillah, no hay fii buy? Alhamdulillah, nana. Awa. Alhamdulillah, on hewtuno e jam? A hewti e jam, hajja hewti e jam, nana. Awa, alhamdulillah. Alhamdulillah, yo Allah ɓeydu ndikka. Awa, awa. Singa mon dartike men moƴƴa. Awa, awa, awa. Albarka makko, yo Allah yoɓu mo. En nous a bien reçu vraiment. Awa, ko ɗum ara o halfinaka meɗen Conakry toon, so men naɓina on ɓe ɓe. Kanko jindata fe maɓɓe, ko si tawi woni tedditirimo toon. Naam. Voilà, haray menen kadi min yaami wallitomo, nani? Naam, naam, naam. Kono woni, donc, mi hewti ɗe balɗe ɗo, si ɓe programme opération moɗon on. Si tawi woni partenaire ɓe wallitike men, min heɓi feere muɗum, min yaha mi tawde e muɗum, han opéré ɗo mi yara, nani? Awa, nani. Aɗa mbaɗa weltani on, nani? Awa, albarka, yo Allah ɓeydu ndikka ka, yo Allah hayfinir cellal. Nene na goɗɗo. Awa. Allah yoɓata mon, jarama. Awa, barka buy, baba. Barka moɗon. Awa, barka, barka. Awa, jonnanela. Moralement, elle nous soutient. Ouais. Physiquement, elle nous soutient vraiment. Allah va vous aider. D'accord. Merci, Baba. Je vais vous laisser se reposer vu que ça, vous ne vous portez pas bien. Yo Allah hayfinir cellal, nani? Allahumma amin, amin. Awa, on jarama. Barka moɗon. Barka Allah. Barka. Awa. Allô? Oui. Donc, on va faire face à nos partenaires, ils vont nous assister. Haray sonna ɓe ventilateur. Fii ko hifa ɓe toon, parce que ngulen ndi no heewi e sonsoliji ɗin. Naam. Un ventilateur, sonna ɓe kadi pot gooto e siyowal, kañum ma e gatal ko yummira ɓe weɗɗita ko waalo. Na? Naam. Naam. Ɗum ɗon fof heɓaaki ka? Naam, hari fewndo oya hono wiyantela Ceerno Amadou ko wonno gaaɗe. Ko ɗo ɓe hootude Labe, biro makko halfintinno lan piiji maɓɓe goo ɗe gatal ngal e siyowal ngal e piiji ɗin ko tawta kon, parce que wona e ɗuma. Ɓe artoya fii opération paykun kun. Donc, mi tawi nde ñande ɓayti woni tawa heɓalta ko walliti en taw fii baabiraaɓe ɓen hiɓe hatonjini e gatal ka sonna maɓɓe waalo. Har lan halfintinaa ɗum ɗa mi waawa ɓettude siyowal ngal e kañum e ɗum o wonno e gatal ngal mi e addana ɓe ka laptaan kañum e satalde ɗen min ɓe waawi huutorde ɗum ɗon kenenti haa waɗen kito e partenaire men ɓen dana seeɓe ko wallitoo en. Hara ko ɗum ɗon hara mi waɗunoo gaaɗe. Aw. Ella wala, yo Allah ɓurtu moƴƴinangol le. Bon courage. Amin ya Allah. Haray ko honno ndiyan ɗan hannde fewndori Conakry to no saayude ka no helti hannde? No pour le moment saare ga no helti, kono ko mi yaltayno ka suudu, ko e ley majjam mi yalti. Ko e ley majjam mi yalti, parce que mi waawataa jooɗaade patient ɓe ɓen naka laftaana, si ndiyan ɗan ari on to tigi te, fii kala fii oto no satti, ko on tigi yaltu, karba karba no an yawta gaaɗa waawa tintudude e maɓɓe, annda ko on ɗo fewndi. D'accord. Alors, ensemble, on va faire face à nos partenaires de nous assister. Fii en heɓu mbuuɗi fii opération mawɓe, ko watti e muɗum kadi fii lekkele ɗen ton ɗe, e fii ñaamete mawɓe. Déjà, j'ai passé ton numéro à une sœur de nom de Marliatou. Certainement, elle va t'appeler tout à l'heure parce qu'elle veut nous assister pour la nourriture. Si tawi woni ɓe walliri e ñaano, ɓe walliri e waɗa émission informé jamaaji ɗin, si Allah muuyi. Inchallah, si Allah jaɓi. Haray ɓe jaaraama kamɓe kadi, albarka miijo ngon buy. Ɓe jaaraama, barka maɓɓe. Merci beaucoup. Merci à tous les partenaires. Merci. Allez, au revoir. Musidɓe, haray ko ɗum woni ko fewndi ka meɗen feno sayɗo Conakry. Télé makko yowndiri ko ñe babiraɓe men ɓe naɓuɗen men Conakry feno sayɗo, musidɓe. Haray meɗen wi on assalamu aleykum, meɗen salmini on hoore teddungal, meɗen yetti on muraadu moƴƴuru, musidɓe. Haray on fof moɗon hanƴi goto yeggitaka kala ko wontirɗon, meɗen yinni on assalamu aleykum. Je comprends pas. Que pendant ton live, ton frère a deux côtes cassées, son état est critique. Qu'est-ce qui se passe avec vos messages là? Mais c'est compliqué, hein? Waaw. Musidɓe wonɓe suivude Mariam Touré nokku kala ka wonti ɗon, fanti miɗo ni on assalamu aleykum. Miɗo yetti on hoore teddungal, miɗo weltani on, ara ko fota wona seeɗa, miɗo jarnira on muraadu moƴƴuru, musidɓe. Haray ko anndingol on fen o sayɗo ni, si ɗon jentaade fen o sayɗo Mariam Touré. Haray mi holli on o sonnaajo mo wonɗen e hiide en image. O sonnaajo mo Koundara. Haray d'ailleurs o émission mo wonɗen e waɗde, je voulais juste recadrer un peu une yaaye fayɓe o debbo ɗo. Ma chérie,